بسم الله الرحمن الرحيم أحمدك ربي وأستعينه وأصلي وأسلم على خير خلقك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين. أعزائي الكرام، أحبائي النجباء، سيداتي ساداتي الكرام، نحييكم بتحية إسلامية المباركة الميمونة، ونخص بها لشيوخنا الفضلاء ولآبائنا وأمهاتنا الجلاء، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونتشرف بحضوركم في هذه الحفلة، ونرحب بكم أيضا في هذه الحفلة البهيجة التي تسر الناظرين والتي تستوقف المجتاز ولو كان على أوفاز، ونقول لكم مرحبا بكم وعلى الرهبة والسعة، وبقول الشاعر ضيفنا بالقلب هلا، مرحبا أهلا وسهلا، ولنا كل سرور من مهياكم تجلى، إننا نكرم ضيفنا ونعد الضيف أهلا. السلام عليكم ورحمة الله. caggal yettude Allah e julde annabi sallllahu alayhi wa sallam, ko salminde on salminadu l'islam, ñagade on yaafuya ɓamtude konngol e dow nanɗi moɗon. Nde ɗo jande nde jooɗiɗen ɗo, jooɗiɗen ko jonde yamirore, ɗoftade ɓen yamirɓen ar notitoɗen ɗo gam yewtude oɗo mawɗo biyeteɗo Alhaji Mamadou Alpha Diallo. Ko adi foof eɗen yetta Allah no feewi, eɗen yettana mawɓe meɗen immiɓe to immi arriveri ɗo e Madina Gounass. ɗum ko yettude Allah no feewi, saabu ɓe darima darde mawde, ɓe darima darde wadde appliqué aya mo Allah subhanahu wa ta'ala haalata e simore tahrim: ya ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha annasu walhijaratu alayha malaika ghilazun shidadun la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. ɓe mbaɗi appliqué oɗon aya, kanko e mawɓe imminoɓe to immi foof ari notitiɗo. ɗum taki enen ɓesgungu hande eɗen yetta Allah no feewi, eɗen yettanamo Allah kanko kadi, nde wonno mo yettani sababu yettata Allah. So tawi woni en wawi reɓɓiɗinade e haalde ko fati e gurnam oɗo mawɗo wiyeteɗo Alhaji Mamadou Alpha Diallo, en waway ɗettude toɓɓe ɗiɗi ha tati ko fati e gurnam makko. toɓɓere adinde ko jibinede mo, holden hitande o jibina, holton o yi aduna e holden o rutti. toɓɓere ɗimmire masiratu dirasatihi, ko alhaali jangde makko. toɓɓere tataɓire woni ɓurde himmude nde fergo makko faade ɗo e Madina Gounass. mawliduhu, jibinede Alhaji Mamadou Alpha Diallo. ولد الحاج محمد ألفا جلو عام 900 من أب يسمى ألفا شعيب وأم تسمى مريم سيري. kanko oɗo wiyeteɗo Alhaji Mamadou Alpha Diallo mo ganduɗa ko kañum woni ko innira oɗo conférence o jibina ko hitande 1900. ɗum so tawi woni en haali e ɗemgal français mbiyen 1900. baba makko wiyete ko Alpha Chouaibou, nene makko wiyete ko Mariama Siré. o jibina ko leydi Guinée Conakry e wuro ene wiye Leydaɗi, taw ko e région mo ganduɗa ene wiye Mali Yembere. ko ɗum ɗo woni fodde ko wawɗen haalde to banggue jibinede mo. so tawi woni en ruttima e ruttade mo kanko Alhaji Mamadou Alpha Diallo, mbiyen wat wufiya rahimahullahu ta'ala ama 1984 1984. nden noon o wuuri duuɓi 84. wa dufina huna fi makbarina alqadim, ko ɗo woni to wirna to berɗe meɗen kiɗɗe to. so tawi woni en natani e haalde masiratu dirasatihi, yani alhaali jangde makko. bada rahimahullahu ta'ala rihlatahu l'ilmiya biyadi walidihi rahimahullahu ta'ala Alpha Chouaibou ila ma sha Allah. Alhaji Mamadou Alpha Diallo naati jangde, o fuɗɗi jangude ko e jungo bam makko ene wiye Alpha Chouaibou. so tawi woni en mbaɗiɗo mulahaza to banggue wiyede alpha to leydi Guinée walla ha ga to Fouta, en pamat wonde kala biyaɗo alpha faam ko bawɗo gandal. nde wonno ɓe mbiyata neɗɗo alpha taw o famani, ɓe mbi alpha o taƴa ɗon ko alpha himu pamɗo, ɓe mbi alpha ɓolo. nden noon bam makko o pamnoɗo wonno kanko Alhaji Mamadou Alpha Diallo ko ɗo woni ko fuɗɗi jangde ha ko Allah haaji. summa intakala ila qariyatin tusamma Petel Komo
liyuwasila dirasatahu inda cheikhi yusamma ceerno aliou sall muhajirum min fouta toro nden o jangguiɗo ba makko ɗo fodde ko Allah haaji o immiɗo no jokkoye jangde makko no almuɓe waɗata ni faade e ceerno goɗɗo toon e leydi Guinée e wuuro wiyetego Petel Komo woni toon ko ceerno mo ganduɗa ene wiye ceerno aliou sall. Ceerno aliou sall ko mamum ferduno e Sékou en to Dingirawi to mam makko wiyeteno ko Karamako Sall. Kanko Alhaji Mamadou Alpha Diallo o wondi e oɗo ceernajo zaman juutuɗo o janggi e makko fannuji certuɗi o ƴetti e makko gande hewde kadi ko ɗo woni ko timmini jangde makko nden o timmini jangde makko ɗum kanko Alhaji Mamadou Alpha Diallo to ceerno aliou sall ɗo on wimo wonde yo hoot to maɓɓe to o hollitaɓe wonde o timmini jangde nden o ruttima to maɓɓe to o holliti famille o foof wonde o timmini jangde ɗum wonani ɓe weltare no fewi ɓe rendinen min fodde kolce 13 pour wawde wadde ɗum duwari e jaɓɓorade ɗum ceerno makko waɗi balɗe ceernajo ari toon gam duwanade mo ko ɗon woni ko ceernajo o duwanimo on saaha ɓe guetti koɓe ittara ɓe dokki ceernajo o ruttiti ɓe mbino wonde o ruttinoma toon kono ceernajo o kadi wimo yo artu ceernajo itti ɓin ko debbo eno wiye Aissatou Tirmisiyu resnimo ko kanko woni yummunduɗo suudu nde wonno ɓiɓɓe makko ɓe waɗi ko cuuɗi oɗo galle ɗo wonɗen ɗo jooma galle ɓe ko on biyeteɗo Aissatou Tirmisiyu ko o woni yummum ɓeɗo ɗo kadi mbaɗen moulahaza so tawi woni en namdama ko holno o wano to banggue jangde makko beele ko nehinoɗo beele ko tinninoɗo mbiɗa andi ɗum ɗo tan rokki en jabagol saabu neɗɗo hoolata ko almudo muɗum hoolo ha rokkamo ɓiɗɗo muɗum wiye wonde oɗo almudo tinnanoki wadde ɗo tan eɗen wawi raɓɓiɗinade mbiyen wonde hay sinno en haalani holno o wano to banggue gurnam jangde makko nde wonno ceerno makko hoolike mo ha itti ɓiɗɗo mum debbo rokkimo ɗum ɗo tan tindini wonde kanko ko almudo tinninoɗo o wonno. Alhaji Mahamadou Alpha Diallo artiɗo galle ba muɗum jottorima jangguinde kono o haɗani tan e jangguinde omo jogui meccal makko woni meccal makko ko juuloyade omo immotono leydi Guinée ɓe seppa ha to Gambie to wiyete Fatoto ko ni wonno ɓe wurduno ɗo kadi en waɗat moulahaza to banggue jangguinoɓe wata joomum fawo tan e ko jangguinta kon so tawi woni joomum dañi meccal gongal yo waɗɗon sona ɗum jangde nde watta istiqama saabu so tawi woni koɗo wonɗa aɗa miijo dépensement on ga a wawata jangguinde almuɓe no fewi on taki kala mo Allah newnani yo darka to wawi ittude dépense muɗum taw jiidani e ko jangguinta kon yo Allah on ballo. Alhaji Mamadou Alpha Diallo ko ni wonno wurduno o jangguinanno o juulo o immo ɗon to Guinée o yaha to Gambie o somoyo so tawi woni eɓe jaa noon ɓe birtoton ɗo e Madina Gounass waɗi lawol gotol e ɗalle makko omo yaada e maccuɓe makko o yiiɗo ko hewani yiide to banggue afiya to o yiɗon turi nden o yi turi ɗi ɓe pelliti yettoyade toon ɓe mbawa andude hol gonɗo toon nden ɓe jeeyi ɓe tawi toon ko ceerno meɗen radiallahu taala anhu ɗum woni ceerno mawɗo on saaha ɓe jangti holko addiɓe ɓe gaari ko humpitade hol gonɗo ɗon nde wonno ɓe kewno e wirtade ɗo ɓe jiyata ɗo hay hunde e ngol ɗo lawol noon ɓe jiiɗo turi alay saago ɓe ganda hol gonɗo ɗo on saaha ɓe gandodiri e ceerno mawɗo okkiɓe duwaw ɓe yawti ɗanggal maɓɓe ngal nden ɓe jeehi ɓe gartoyi to Guinée to ɓe jooɗi ɗon fodde dumunna kadi ɓe jiiɗi ruttoyade toon to Fatoto e ngol ɗo lawol no mo joguino jawdi makko ndi o neehi fodde duuɓi 3 o itti ndin jawdi pour o nawana ceerno hadiya nden o yettima ɗo Madina ɗo o jiidi e ceerno o ñaagui duwaw o wi ceerno o welama ceerno omo yiiɗi ɓe wonda omo yiiɗi imma to wonto on saaha o ara o fera ɗo ceerno jaɓanimo ɗum on saaha ɓe continue ɗanggal maɓɓe faade to Fatoto e ngolɗo lawol e nder ko ɓe artata ko o heeɓi musalla jungo ɗum haaɗimo wawde continde lawol ngol ɓe ardunoɓe continue kañum kono ɗum ɗo ko hikma mawɗo wonɗon nde wonno o yiiɗi wonde Madina Gounass kono o anda honno ceerno o wayi saabu ɓe gurdani ko juuti kadi o anda kadi hollo Madina wayi Allah waɗi o heeɓi oɗo musalla ɗum wawnimo ɗum ronkinimo yawtude on saaha o jooɗi o wondi e Alhaji Mamadou Saïd fodde dumunna kadi ɓernde ɓeydi huɓidade ɗum taki nde o rutti tan hay hunde wonani haaji makko sowona rendinde bandiraɓe makko wiya wonde en ganniyima yaade peren fayen to leydi hirnangue nden o halni famille o won hen saliɓe ɗen gandi Sénégal e Guinée to banggue heccendi wadderaki ɓe mbi kamɓe ɓe mbawa yaade leydi yordi
ɓe mbawa yaade leydi ndi ganduɗa toɓo heewani kono ko kanko woni mawɗo maɓɓe o forci o wi wonde ko maɓe yaaha kan haala yettoyi laaminoɗo on saaha e saaha canton nden ɓe kalnimo lamɗo o wi ceerno Mamadou wi wonde ko eno yaaha o wawa yaade wacca en ɗo holno waɗi o neli nelaɓe makko o wi o yaha addana mo nayyi makko ɗi to nde wonno mo andi pullo wawa yaade acca jawdi muɗum on saaha ɓe jeehi toon jemma ɓe gaddi nayyi ɗi weeti subaka goto e sohnaɓe yeehi ɓiroyde pour ɓe mbawa hastade o tawi nayyi ɗi yeehi nden o tawi nayyi ɗi yeehi ɓe arti o haalni galle o immini yahoɓe yiiloyo nayyi ɗi ɓe ndewi e kolce nayyi he ha ɓe tawi wonde nayyi ɗi nawa koɗo lamdoto nden ɓe gaari ɓe kaltanimo o ƴetti silamu makko o yeehi nde o yeehi nde o haalni lamɗo o wi wonde ko nayyi am garmi yiilade elle ko gaaɗi woni o wi ahan kay gaaɗi woni saabu mi nani wonde wiɗa ka ferowo paya hirnangue o deƴƴi o tawi noon lamɗo o andi o wi wonde ala o hayti o wi joni kay mi ƴetti mi yettini haala ka to kumanda to on saaha lamɗo tubako eno laamiɓe ɗum suninimo no o wi holno wawata yettinirde haala ka toon o wi saabu ko on laami kam ɓe ƴetti ñalorma moɓe mbawata hawrude pour ɓe wawa ƴettude ñaworde toon kono kala ñalorma moɓe ƴetti on saaha wasa newade ɓe pelliti ñawde mo ɗon ɓe jooɗi jonde guila subaka ha kikiɗe ɓe kaldi wonde o yahata on saaha o famodiri e mabɓe o wi wonde mi jaaɓi wonde mi yahata kono noon ɓernde nde jaɓani on saaha o wi nayyi ɗi yo lamɗo o wi wonde yo naw nayyi makko kanko e jamaragal makko o wi wonde tawde wona min addi nayyi ɗi addunoɓe nayyi ɗi yoɓe yaaɓe nattali ɓen addunoɓe ɓe wi wonde minen min yattama meɗen gandima mbeɗa wandi no mbaɗa ñadde o yaha ha para so tawi woni a yeehi on saaha min gara min nawtanma nayyi ɗi ko noon ɓe waɗiri on saaha ɓe jooɗi ɗon dumunna haala ka deƴƴi ha demminare yonti ndungu faandi omo andi kadi so tawi woni o awani hay hunde ɓe gandata wonde ko felliɗɗo yaade holno waɗi o wi wonde yimɓe makko ɓe yaah tawde ndungu o tooɓi yoɓe yaah ɓe gawoya holko ɓe gawata o wi ɓe hen yo yaa jabba ɓe hen awa kaaƴe ɓeɗo woni hen jabba woni hen awa kaade ɓe mbaɗiri noon ha foof sikki wonde o awi on saaha o itti ngaari ndi tatiri o naɓani lamɗo o eɗen gandi lamɓe ɓe batotoɓe tan ko yimɓe joom koye en nden mawɗo goto yi tan o wi wonde an e ceerno Mamadou on certi wi ala ceerno Mamadou ko joom konngol o yahata wi ala o yahat ɓay tan o waddi gui ngaari gui ko sadaka hakkude moɗon o wi bisimilla on saaha o ƴetti ñalorma o fecci yimɓe makko ɓe pecce tati woni hen biyeteɗo Abdourahmane e biyeteɗo Abdoussalam e biyeteɗo Diawo goto kala ƴetti lefol muɗum o wi o totti goto kala fetel cartouche o wi wonde kala mo pottuɗon pelle komin yamiri haala ka komin notitto ha Conakry ko ni woni no ɓe ƴettiri ngoɗo fergo ɓe immi guila toon to Guinée ha ɗo e Madina Gounass fodde balɗe 15 nde ɓe gaari ɗo e Madina Gounass ɓe jippi ko e galle biyeteɗo Baba Yaya Kande nden ɓe yettima ɗo kanko Alaji Mamadou Alpha Diallo o felliti yiidoyde e ceerno Alaji Mamadou Saïd o hollitamo wonde ɓe gaari kamɓe garnoɓe e leesmi jumani ko 42 nden ɓe ari nden so tawi woni neɗɗo ari ɗo jantima fergo o nawete no galle ceerno ndaare so tawi woni ko inɗe deftere jogui walla ala nden ɓe jeehi o namdi inɗe mabɓe kam foof o haalna kanko ceerno mawɗo o jaali o moosi o wi alhamdulillah ɓe foof jogui ko inde deftere o wi ceerno min mi wakkoraki kambil am o garmi ɗo gam tubinede mi yiɗirma sababude Allah tan garmi ɗo ɗum taki min yettanama Allah no fewi e dow sifa raɓɓiɗinade ko ni woni no ceerno Alaji Mamadou Alpha Diallo ardi ɗo e Madina Gounass ha min jooɗi emin jetta Allah emin kaala no waddano babiraɓe no jooɗi emin ñaago yaafoy so tawi woni wonko min juumi e ɗo emin immade ɗo mbawen uddirde nde ɗo yimre nde ganduɗa eɗen waɗanimo ɗum hanki wonande mo anda ko oɗo wiyete Alaji Mamadou Saïd Alaji Mamadou Alpha Diallo jaafuɗon wonande mo anda bismillah ala najmi wa fuztu bikum maqaman lakum shukri bikum tibna muqaman ala najmi wa fuztu bikum maqaman lakum shukri bikum tibna muqaman wa ya sa'di idha ma anta jaddi fala ajaban
إذا كنا كراما ويا سعدي إذا ما أنت جدي فلا عجبا إذا كنا كراما حلا نسبي وفاق الشهد ديبا حلاوته لأمرك كل زمن حلا نسبي وفاق الشهد ديبا حلاوته لأمرك كل زمن فطيب العسل يسري للثمار فأنت العسل قد طبنا تماما فطيب العسل يسري للثمار فأنت العسل قد طبنا تماما محمد جل من ناديت جدي به باهيت دعصاه ملاما محمد جل من ناديت جدي به باهيت دعصاه ملاما ردينا قسمة الجبار فينا فهذا الجد يكفينا زماما ردينا قسمة الجبار فينا فهذا الجد يكفينا زماما وليت الجد في قيد الحياة أقبله أقلده وساما وليت الجد في قيد الحياة أقبله أقلده وساما ليرقد روح جدي في سلام وأبرد قبره ربي دواما ليرقد روح جدي في سلام وأبرد قبره ربي دواما السلام عليكم ورحمة الله ما شاء الله يلتام أنا فاهم يلتام في يلا جون قلنا يا لوات كورا وجود ويا نفدي جود إن شاء الله تعالى جبنا بكر يلا يب موجر نجوك مقول ده إذا ويدي كمالاني سبو ترناجي جنجل دو المود حريم القرآن المود واوا يبدي تشار دونين كانكوني ترنا ماكو بي أمو داكي تامبو o wi on wadno mo duwa o galle makko o arati tamba ha laaɓa kankone o lomto ceerno makko o felo ngon ɗon gila e gurdam makko kankone o wi o waɗano ceerno makko tiɗɗungal hayso wawa yobde ko o itti kolci jeeɗiɗi o wi ɗum ko ceernam jangguinnomi kanko jeeɗi e kolci ɗo ɗum weeɓani hande de weeɓani de wallahi weeɓani saabu o wima harfo goto a wawa yoɓ ɗum jangguinɗomo harfo goto sa ƴetti aduna eko woni nder aduna toɗɗa ceerno a yoɓanimo harfo goto wa walla ba a yoɓani ɗum ceerno kam o tinnima so Allah kono so jeeɗiɗe hande sa tottama ɗum a dañi fuɗɗode de eyyi walla a woni galo hande oɗo zaman ɗo yo Allah yoɓ mawɓe moƴƴere yo Allah yoɓɓe moƴƴere kadi kanko woni perɗo tigui rigui ko alda e cagam kadi ayi ko ɗum jibini ɗum ɗo ɗum woni oɗo résultat ɗo tanirawo mum hayso tawi o tawaka hande o bono welti eyyi kadi kanko ko tokor makko ni eyyi kadi ɗuɗal ngal kanko innira ina ɗum ɗon wawi yaltude hen on nani ɓe sukaɓe koɓe jangui ɗo ko yo Allah yoɓ ceerno mabɓe moƴƴere e dennagal jumɓe tampoɓe hen kala inchallah kala goto fof kala ko addirɗo ɓiwi yo Allah hokku ɗum sago makko e ɓiɗɗo makko inchallah Allah waɗan ɗum dendagal almuɓe e seeɗa mi jangguinoɓe kala